bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw haɓirde Pin TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam. En calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aado. Noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he ha ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere jeeɗen gardugol Ali Fall. En garti e émission hol mboni an taw hande eɗen jaaray tonggode 210 taw kadi eɗen jaɓɓi goto e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe kono kadi ne ko goto ɓiɗɗo Fuutanke biyeteɗo Lamine Ba. So tawi en kaali Lamine Ba ne gasa wonde ma hewɓe paam ɗum saabu pamirat ɗum kadi ne ko darde mum nde o dari e cuusal makko kadi ngal o jogui e compétence makko woni mbawko makko ko ɗum saabi eɗen bismimo ɗo joni joni en batta so wona toto dembo konngol o salmodira e yeɓoɓe Ayaw Habiboul Pin TV kono kadi ko yeɓoɓe émission hol mboni an. Assalamu aleykum. Waleykum salam Baba. Donc vraiment ko yettude Allah d'abord e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e jogade weltare aussi vraiment e fierté artude ɗo e plateau télévision Pindi TV yewtude bandiraɓe vraiment ina weltano émission no fewi ina yettuma aussi e invitation o ina duwonoma ina ñagonoma Allah e ligguey joɗɗo mo battono ligguey moƴƴo mo battono onon e technicien ji mon e équipe mon fof e dirigeant ji Pindi TV fof vraiment ko weltare e ko fierté e leñol ngol fof vraiment ko weltare dal dañimi pour arde ɗo joɗade ɗo e bandiraɓe émission oɗo biteɗo homo woni an tini ko ya artan min e gurdam ma seeɗa. eyyi dubba gurdam Lamine Ba de mbe sikki ko gurdam hono Fuutanke fof. Lamine de ina jibina to Podor wure Dane Maayo no wirteni ende Sër Njum woni Podor ville doyra wuro Ndiak Bouba ene jibina toon janggi waɗi école primaire mum toon to école 4 wiye école Amadou Sy janggi to collège Baba Ndiongo lycée Baba Ndiongo ha dañi BFM mum ummi ɗon Réwi Saint-Louis lycée Charles de Gaulle ummi lycée Charles de Gaulle jofnoyi jangde mum première mum e terminal mum jofnoyi ɗum lycée Kaolack lycée Valdiodio Ndiaye nden arti Dakar yeehi université dañi bac A3 wiyete ni yeehi université waɗi vraiment fuɗɗi wadde droit waɗi première année waɗi deuxième année après tourni waɗoy lettre moderne ummi toon noon yeehi France janggi to France dañi toon licence mum université Dunkerque dañi toon licence dañi toon maîtrise mum dañi toon master mum 2008 à 2015 ne liggotono to COSEC conseil sénégalais des chargeurs ina salmina hen ina yetta hen l'ancien directeur général Amadou Kane Diallo jeeyaɗo Njum. Merci en mbaɗi passage en calmina dono masina calminama calminima monsieur Kane Diallo ɗon directeur général COSEC e bawɗi Allah vraiment e moƴƴere makko ko nden min naati COSEC minen sukaɓe Fuutankoɓe hewɓe o yette hen o duwone hen aussi gummimi COSEC aussi guila 2015 ha ɗo to gonɗen ɗo mbeɗen IPRES institution de prévoyance retraite du Sénégal wondude caggal président Racine Sy hono maire de la ville de Podor kañum woni président conseil d'administration IPRES. Donc vraiment ɗum taki noon minen min ɓeydi nadde IPRES min ɓeydi wondon toon min goni minen liggo ɗum ko ɗum koye batte cursus tan so waɗama résumé seeɗa ummi ɗon noon sen jeehe wal côté politique no mbirɗani nani en dañi chance ɓattade président Ablaye Wade hono sukaɓe Sénégal fof par ce que no Ablaye Wade woni nde saaha mum kala jeune sénégalais ne yinno vraiment titorade Ablaye Wade ne yinno mantorade Ablaye Wade président Ablaye Wade enen fof hen ndewɗen e mbeɗa yetta hen jinnaɗam goto biyeteɗo Hawli Thielo sénatrice presque ke koyɗe makko min ndewno kanko nawranno men kala tomo yaaha minen jahanno hen ko ɗum adduno min ɓatti Ablaye Wade min ɓatti maître Ablaye Wade e vision mum e darde mum e cuusal mum e ligguey mum waɗe Sénégal guila no président Ablaye Wade yeehi nden noon ko nden min mbaɗi créé le mouvement citoyen Podor Bamal minen e jeune uji Podor naaɓe hewɓe min mbaɗi ɗum créé par ce que adduno ɗum tan ko Podor min jaa ha goto saaha min gandi ko Podor koko yejjita Fouta yejjitama Fouta vraiment totta ko oɗo mum fodde mum il fallait que noon wooda dariɓe gartira haqqillaji gouvernaji ɗi ciftonaraɓe vraiment darde Fouta ko Fouta no jogui gueɗal hen guilnen ha joni noon minen e mouvement Podor Bamal donc mouvement mbaɗi affilié membre de la société civile e batte jangde noon komin économiste je suis économiste de formation
vraiment wonani en kadi ni belamma robino mbo waɗi o eɗen mbawi wiide ko haali ko fof ko fannuji kewɗi kadi certuɗi o haali ɗo IPRES eɗen mbawi haalde tongoɗen hen kono kadi nden yewtere nde mataw ma ferlo wiye mataw wonko kewe leydi ndi ko fonno haalde woɗo weeɓi c'est vrai yewtere nde ko yewtere gurdam neɗɗo o rewa rewi makko foof eɗen jewta hen kono tan joni joni jaɓanten ko a haali banggue dawrugol banggue politique beela puɗɗode da politique koye maître Abdoulaye Wade walla a fuɗɗima politique avant Abdoulaye Wade? Presque ke maître Abdoulaye Wade tan min mbaɗi min gandi politique ke président Abdoulaye Wade guilon haade président Abdoulaye Wade min mbaɗatano politique sénégalais heeɓe mbaɗa sukaɓeɓe mbaɗa mi jawani wadde intéressé politique yimɓe fof mbiyanno tan ko affaire mawɓeɓe ko mawɓeɓe saɗa siftoro enen Foutankoɓe enen aadi men fof presque mawɓe tan mbaɗatno politique enen sukaɓe kewani hen kewani nadde politique sa ƴeewi saaha président Abdou Diouf ko mawɓe men babiraɓe men taniraɓe men tan gonno hen hay président Abdoulaye Wade seeɗa noon ko nden sukaɓe puɗɗi wadde intéressé e politique e hono mbimami ni miɗo wawi wiide boom natirima hen tan ko par accident par ce que jinnaɗo oɗon mone Hawly Thielo ne wonno sénatrice wonno membre fondatrice PDS kañum kala to yahanno ne nawratno amen minen jadanno minen e heddiɓe wayɓeno Abou Sidi Ba en minen calminamo minen duwnomo aussi musidɗo darde vraiment e nder PDS kañum kam ha joni omon e daari PDS donc vraiment ko ɗum adduno tan min ɓatti hen président Abdoulaye Wade wanno amen intéressé noon wona c'était pas le parti démocratique mais ko vision président Abdoulaye Wade wanno amen intéressé ko gurdam président Abdoulaye Wade ko darde président Abdoulaye Wade ko to rewi ɗo ko parcours makko wanno amen intéressé par ce que ko référence o wonno ko idole o wonno ko darogal o wonno pour sukaɓe dal vraiment ko ɗum adduno min mbaɗi côtoyé seeɗa président Abdoulaye Wade e darde makko e miijo makko e no yiɗirno Sénégal mais guila président Abdoulaye Wade no yihi nde minen ko nden min mbaɗi créé le mouvement citoyen Podor Bamal guila nden noon min mbaɗani affilié parti politique goto hay goto porte parti politique min goni tan ke mouvement citoyen o waɗi amen intéressé kala ko foti waɗede Fouta min gulla min luuka ha daña waɗe kala ko manque min kaala waɗe kala ko waɗa aussi min mbi alhamdulillah rabbil alamin mi jarama ɗum dal woni darde amen vraiment kono monsieur Ba min wonko ɗeesi hen jagde wonko ɗeesimi jak kono eɗen cikki kadi ne jaaki Sénégal naɓeɓe way kono caggal Abdoulaye Wade PDS koko natti wuurde way kono Abdoulaye Wade so arani PDS wuurani ɗum ni holno pamorɗa ɗum eyyi presque président Abdoulaye Wade sa ƴeewi guila ummi pouvoir presque président PDS kam koko fusi sa ƴeewi tenoruji hewɓe jeehi gummimin jalti hen jeehi wayɓeno Oumar Sarr en wayɓeno Babacar Gaye en wayɓeno Modou Diagne Fada en pratiquement ɓen fof jeehi e ɗum fof addi ɗum noon ke événement ɓiyi ko événement Karim Wade par ce que ɗum addi hewɓe wonno référence men ko président Abdoulaye Wade wonano parti démocratique sénégalais sa ƴewtinima mais ko neɗɗo ko Abdoulaye Wade wonno ko vision ko gandal makko te ko jar makko ko to rewi ɗo ko parcours makko ɗum waɗi no ummine ɗon tan c'était très difficile pour que PDS heddo wona parti wono bloc wona no wanoni la preuve won hen ko wiyete ko opportuniste uji won hen mbawa wonde opposition dogi jeehi won hen noon aussi mbawani yitude koye men e caggal Karim Wade won hen aussi mbawano yitude koye men no parti o yaratni mais toujours est-il que tan ko PDS kam ko symbole PDS kam ko héritage quel que soit alpha yimɓeɓe ma jaah yimɓeɓe ma corto yimɓeɓe ma dog mais PDS kam heddoto PDS tan toujours e vraiment e gandi mum e gurdam mum par ce que ko référence quoi hande holmo jagguɗa no wawi lomtade e nder parti on taw wona Karim holmo jagguɗa bon ça va être très difficile de hande PDS kam mbawa wiide tan hande ko Ba Mody oɗo wawi ardade PDS yimɓe fof ndewi caggal mum ça va être difficile hande waɗanɓe arrange tan ko dañde équipe wawi wadde diriger PDS hande par ce que kala mo pawɗa ma wod mbiɗo min wawa wonde caggal mum maintenant ponno no wawno wadde noon des critères uji wayno par exemple ko mbaɗa organisé ko wiyete wayno primaire uji mbawa wadde organisé ko wayno primaire uji mbaɗa organisé primaire uji maintenant kala mo ganduɗa kañum gagni primaire uji wawa ardade PDS so wona ɗum tan hande pour daña bawɗo suɓede wiye o hande an arto PDS kam foof ndewa caggal mum ça va être très difficile ko wona ko ɗum mataw en natnat kesam hesamako holno jiruɗa golle mawɗo leydi Sénégal keso o ha tengtito banggue faggudu ɓamtare donc économiste holno jiruɗa ɗum beela Sénégal nana yeehi yimɓe heewi nanangoyo Sénégal yahani ɓe mbi yeehi ɓe mbi yahani en tant que économiste non ça dit que il faut pamen d'abord ko leydi sa yiiɗi fewnude ɗum il faut ko muusa d'abord il faut ko leydi pour fewna ɗum il faut ko muusa hono tubako wiyata ni tan a wawa wadde omelette tawa fusani bofoɗe
c'est-à-dire il faut ko muusa pour wawa welde donc tout d'abord il faut paamen holto leydi ndi ƴetta holto leydi ndi ummi holto ɓe ƴetti leydi ndi donc ƴettani leydi mo ganduɗa foof c'était au vert ko ɗum wiyete ni ko ƴetti ko leydi mo ganduɗa wonko heewi ko manque hen wonko heewi ko foti fewnitede wonko heewi ko ganduɗa ko won foti fewnitede donc ɗum noon aussi ene namdi temps ɗum noon ene namdi patience mais il faut paamen aussi ko Sénégal hande to tolniɗen ɗo ina muusi économiquement ina muusi yimɓe foof nen goya mais enen jogui yakar quand même e vision meɓe jogui o keɓe kolliri ko eɓe jiiɗi yaade ɗo e teɓe volonté meɓe jogui o pour yaade enen jogui yakar so tawi eɓe tellaki e lawol meɓe ƴettugol eɓe mbaɗani dévier objectif mabɓe en jogui yakar ne peut être hade mandat oɗo gasde au moins ma leydi ndi change yimɓe mbawa yiide hen koye men e ɗum noon adda ɗum tan ko d' abord joga wiyete ko volonté o jogoɗa miijo jogoɗa gandal ngal par ce que condition ji ɗi foof nden ɗo pour wadde Seydou Ba won ko hewɓe kalata ɓe mbi kamɓe nde ɓe gari nde ɓe tawi ko heewi koko waɗa ha paari sa ƴetti guilay pomuji ɗi sa ƴetti ya garta comme terre walla BRT walla laana ndiwowo eko way noon fof so tawa ko ina fewda ha paari won joguiɓe hakkillaji wonde ina fonno webde non ça dit que aɗa andi il faut que paamen hunde aussi aɗa andi pont walla tali wona ko wiyete eskey e laamu way kene hande wiye bammude nder galle mum o mahi ɗon nguuno tan mbiyanmi somi manda no mbawi mi waɗi ɗum misal par ce que pom wona ko ganduɗa ko ina wiye eskey e laamu koko famɗi e laamu ɗum wona barométre boom wona ko ganduɗa enen mbawi wadde hen sukkundi ko pour mbiyen leydi ndi nane waɗa avancé ina moƴƴi bonani ga PRTR ina moƴƴi BRT ina moƴƴi mais wona ɗum woni signe wona ɗum wona ko hen mbawten tugnade pour wiide hande Sénégal ɓamtima pour wiide hande Sénégal waɗi développé hande Sénégal mande mbawten wiide Sénégal waɗi développé bamodi ko sa yiiɗi safrade cafroɗa est ce que leydi ndi noɓe ƴettata nde eɓe ƴetti leydi mo ganduɗa kala jiɗɗo safrade no wawi safrade en mbawa kala gummiɗo ne yaha hôpital so tawi ala prise en charge service ma ko musiba donc premier probléme ko safaro o tant que en jottaki situation mo ganduɗa jiɗɗo safrade wawa safrade tant que en jottaki situation mo ganduɗa jiɗɗo janggoyde wawa janggoyde tant que en jottaki situation mo ganduɗa hande ko ñamaten koko enen ɗum ndemanta ɗum koye men te enen poti wawde wadde ɗum jaggen koy ko Sénégal soit wadde développé donc leydi ɓe ƴetti ndi ko ndin leydi ɓe ƴetti leydi ko ganduɗa ndi jiɗɗo safrade ma jeltina kalis heew jiɗɗo ñamde ma mbaɗa kolo mbawa ñamde jiɗɗo janggoyde ma ƴeewa no mbaɗirɗa kolo jangguiya hande sa joguima sukaɓe joyo walla jeegom e nder galle ma école udditi a foti nawdeɓe école wadde ɓe inscrire sa rentaki sukaɓe janggoyta par ce que kalis ɓe namdotoma woni heewi sa dañi malade a nawi ɗum waɗi AVC a nawi ɗum urgence sa yettima scanner ko 40 000 sa yettima IRM ko 100 et quelques mille sa yettima ticket ji gasata consultation ji analyse uji ɗum ɗon en kattanani ɗum ko ɗum woni signe de développement e sen jottimi e situation mo ganduɗa o jiɗɗo safrade jiɗɗo ñamde ñama taw ala caɗele jiɗɗo janggoyde jangga taw ala caɗele ko nden mbawten wiide hande Sénégal ɓamtima e ko ɗon poɗɗen yaade ko ɗum ɗon wiyete émergence mais pomme terre ne moƴƴi mais wona signe de développement par ce que wona kene wiye hayyo kene wiye eskey e laamu kono wawi wiyamnande dawo baɗan am joni ƴetto teero ara dawa liggo Dakar hoto te wonko faggoto ga si yeehi kadi nawta galle mum so ɗum alano ina wawi kadi non ko noon mbimi sadi ko mbimi ko bonani ina moƴƴi min o so mbeɗa yaaha jaam ñaji ñen foof ƴettanmi ko teer te mbeɗa welto hen somi jooɗi hen mbeɗa yaaha teer mais jiɗimi wiide ko wona kadi wiye eskey wona kadi wiye hayyo e laamu par ce que laamu wadde pomme walla wadde terre ɗum noon wona ko saaɗi e mum financement ji darta garama he gasi mais signe de développement ji ɗi signe émergence o ko cohluɗen ko hande ko remoɓe men wonɓe Fouta mbawa dañde financement ji ko remoɓe men hande so ndemi mbawa yeyde ko ndemata ko remoɓe men hande so tooɓi mbawa yaade campagne remoɓe men hande daña mbawa dañde matériel agricole mbasa yaade Mauritanie ina luwoyi toon matériel agricole uji ko nden mbawten wiide hande Sénégal nden ɓamto e ɓeɗo jooɗiɓe hande noon ko ɗon padaten ɓe min ko ɗon padatmoɓe hande so mbeɗa waɗaɓe jugé so mbeɗa waɗa bilan ko ɗon ɓaɗitimo bilan hami anda beele ene mbawi wiide hande Sénégal yaari yes Sénégal ɓamtima walla Sénégal nene lawol émergence tigui so ɗum yawti wadde en ɓosat seeɗa holno jiiruɗa hakkude mawɗo leydi o e jagorgal mawɗo jagorɗe
ɓe mbi mawɗo leydi o laamaki ko mawɗo jagorɗo o laami ɓe mbi ala waya ko foto tan fawaga ɗon won hen ko noon kisorto ɗum no aɗa andi en gonɗen ke wurde laamu baɗe spécial hande neɗɗo yiɗi ɗum neɗɗo salo ɗum e bawɗe Allah Ousmane Sonko lammini Diomaye c'est à dire ɗum ɗon il faut mbaɗen ɗum précise d' abord e bawɗe Allah ko Allah noon lammintu mais Allah rewni ɗum ke Ousmane Sonko saabu sénégalais ji wotanɓe ɓe 50% wotanɓe ɓe bo Diomaye gotani ko Ousmane Sonko hande ko Ousmane Sonko e bawɗe Allah lammini président assemblée nationale hande ko Ousmane Sonko e bawɗe Allah lammini premier ministre donc enen mbawi wiide hande laamu ngu ɗo e bawɗe Allah caggal Allah ko laamu Ousmane Sonko donc noon Diomaye président Diomaye e premier ministre Ousmane Sonko ko ni tan wawi wayde par ce que wonko woni hakkude mabɓe ganduɗa ko président Diomaye ko woni président fof wonko wawa yejjidde hakkude mum e Ousmane Sonko ko ɗum woni différence hakkude Senghor e Abdou Diouf ko ɗum woni différence hakkude Senghor e Mamadou Dia ɗum woni différence hakkude président Abdoulaye Wade e Macky Sall ɗum woni différence hakkude Macky Sall e goɗɗo par ce que ɓeɗo ɗiɗo c'est pas wona président o lammini premier ministre o hande ko premier ministre o lammini président de la république o donc président de la république o hande to wawi joɗade foof omon teddugal gonɗo hakkude makko e président premier ministre wonko heewi ko wawata wadde hay haɗata noon ko président de la république par ce que siso ko neɗɗo goto jotto hen yimɓe ɗin jottata ko hen mais wonko woni hakkude mabɓe ko ganduɗa ko ina saɗe makko ina vraiment no muusa e makko o waɗa goɗɗum ko wona no wonirta ni e min mi ala hen probléme tant que eɓe mbawri kamɓe ɗiɗo tant que ala caɗele hakkude mabɓe donc vraiment ko Sénégal tan yitata hen hoore mum est ce que hande est ce que an aɗa gonɗini won hen wiyoɓe mataw ni ko ɗum ɗo ko ɓe jerodira ɗum e laamuji kewɗi jotata sa yi Senghor Mamadou Dia mbiya Ablaye Wade Macky Sall ewo joɗorde makko nde ko institution kono hande wonɓe ganduɗa gonga oga rokki ɗum doole kono aɗa kuuli jangga e jaam o ittude ɗum ɗon saabu wonko yiyete hen e saaha foof eyyi ça veut dire que laamu aɗa andi laamu kam vraiment laamu kam ene hulɓini laamu hirat ko kewɗi ko janggo hunde fof no wawi kewde par ce que Senghor e Mamadou Dia nde puɗɗotono nde hewɓe nen ɗo hande sa wimoɓe eɓe baddi caggal mum no mbawi wasde gumde ɗum donc ko laamu tan hande noon Allah no wawi dandude men hen hakkude mabɓe kamɓe ɗi par ce que hande sa ƴewtidima le président de la république nen waɗa réforme uji changement ji pour rokkude doole premier ministre o maintenant doole ɗe ɗon so ɓeydama e premier ministre o holko wawi jibinoyde jangga ko ɗon woni question o mais kala ko wawi wonde hen foof yo Allah dandu men e mbadda kamɓe ɗiɗo par ce que soɓe mbaddi kamɓe ɗiɗo tan ko musiba e Sénégal moƴƴani men ko eɓe mbawru eɓe nandira eɓe gona neɗɗo goto eɓe liggo Sénégal e ɗum addat ɗum tan ko goto men foof anda ko woni place mum holto woni place mum président de la république anda kañum woni président de la république premier ministre anda kañum woni premier ministre mais mbeɗa jogui yakar mbeɗa jogui haqi yakkinni kamɓe ɗiɗo teɓe ndewi ɗo teɓe gummi ɗo ha teɓe jotti ɗo mbeɗa sikki tan seyɗani mi sikkani ma dañ doole hakkude mabɓe tigi holno jiruɗa kadi usti sukaɓe gollannoɓe yiiru aɗa wawi ƴettude gompor ustade hen aɗa wawi ƴettude aɗa sa limiɗo a gasnata aɗa andi holno jiruɗa ɗum non c'est à dire que yimɓe sukaɓe liggotoɓe enen foof en jagaki Allah en duwaki Allah soɓe ko laamu so ari ko yo ɓeydu woto ustu enen foof ñaguiɗen par ce que sénégalais ustaɓe ko sénégalais ji sa woni APR yo a woni Pastef yo a woni LD yo ka sénégalais kala gonɗo ɗon potani ustede ustugol aussi halkane waɗe hay sen waɗe wonno waɗirte no waɗe encadré no waɗi vraiment législation réglement ji ɗi loi ji ɗi wonno waɗir ɗum prévoir ɗum noon aussi que kawuji condition ji namdi maintenant woni hen kawuji aussi il faut pamen ko contrat ji gasɗi ɗum woni kaw port mbeɗa andi kaw no fewi par ce que min mbeɗa andi kawuji gonɗi port par ce que mi yewtidi hen e kilifa gonɗo port o min no heewi nde par ce que sa ƴewtidima port sukaɓe hewɓe nan ɗon ko sukaɓe fuutankoɓe min e hooram mi yeehi hen koyɗe yo ɓornima paɗam mi yeehi hen mi ƴeewi hen mi faami hen ko heewi min Lamine Ba mi yeehi hen ko heewi mi faami hen mi joddima hen e directeur général port pour widemo ɓeɗo sukaɓe hewɓe hen ko sukaɓe fuutankoɓe Waly Diouf Bodian mbeɗa yettamo au passage par ce que o wi kam Lamine kawuji kaleteɗi plus de 400 kaleteɗi foof pour hen 90% fof ko contrat ji gasde contrat noon so gasi a laamu kesso ari jooɗima c'est pas obligatoire mbaɗa ɗum renouvelé goto fof watta ko yimɓe mum hestidini ɗum c'est pas obligatoire soit ko an ƴewata holko sohli hen holko entreprise o sohli hen an ƴewata aussi holmo ganduɗa ɓeeɗo ina jonma e ligguey mo jiɗɗa wadde o e miijo mo jiɗɗa wadde mbatta ɗum hen mais l' essentiel ko kawuji ƴewteteɗi e pour andede ɓe normalement ene foti waɗe nder conduire mais ɓeeɗo hande entreprise no wawi wiide mi natti sohludeɓe par ce que ko contrat CDD contrat à durée déterminée contrat gasɗo wona CDI contrat so gasi entre employeur o ene jogui droit
wadde renouvelé en jogui droit wadde ɗum arrêté e port ko ɗum ɓuuri hewde ɗon tigi ɗum noon joni en ɓosat eɗen keddira fodde hojomaji sappo joni ka coordinateur mouvement citoyen Podor va mal holne mouvement o sosa ba mouvement o presque min dañi duuɓi sappo ko rewi dañi duuɓi sappo ko rewi mais vraiment ko ko weltare tan par ce que wonko heewi ko ganduɗa ko hen e ko ɓuuri ko hen hewde komin jaggata min Podor va mal ko hôpital Ndioum ko scanner Ndioum hande scanner so a dañama hôpital Ndioum Fuutankoɓe fof darima hen sukaɓe fof kaali hen mais min Podor va mal mbiɗa andi komin jeehi hen e komin mbaɗi hen e haare mumin mbaɗi hen e ko ɗum waɗi minen jetta encore une fois honorable député Guy Marius Sagna par ce que hewɓe ganda ɗum Guy Marius Sagna goto Guy Marius Sagna goto Guy Marius Sagna merci no tihinde noon garaɗo no tihinde hayso wolof ma en kaal no tihinde hôpital Ndioum scanner mo no tihinde enen fof enen goye hen Ousmane Sakho en Ndioum partout yimɓe no goye hen ko minen ɓorni paɗe min jeehi ƴeewoyde min ƴeewoy honorable député nden ɗum woni député honorable Guy Marius Sagna min ƴeewoyimo bureau makko o waɗi men recevoir min kalde makko o fini o waɗi question écrite o neldi ɗum ministre de la santé Khemes wonno ɗo Marie Khemes wonno ministre de la santé ko nden Ablaye Dawoudou waɗi diligenté ha hôpital Ndioum a dañna scanner oɗo ko Ablaye Dawoudou yeehi waɗi hen ko foti wadde hen beele scanner o ari e vraiment e ballal Guy Marius Sagna ko Ablaye Dawoudou ina waɗi ɗo fuɗɗi ene waɗi fuɗɗi non ɗo fuɗɗi ko haare d' abord ko haare Fuutanko fof kaɓi hen ko Fuutanko fof e au passage ɓe Ousmane Sakho so tawi nen yiyaɓe émission mo anti collectif pour la défense Ndioum collectif pour la défense des intérêts de Podor fof min ndewi hen minen fof mbaddi ɗum Ousmane Sakho en minen fof min darima hen sukaɓe Fuutankoɓe fof mawɓe sernaɓe ala fof mo daraki hen pour scanner Ndioum aɗa andi hôpital Ndioum no wayno ndu scanner alande sa dañi malade a waɗa ɗum ambulance nawa ɗum ha Wourossogui walla nawa ɗum ha Saint-Louis walla Louga ɗum guranne ɗen duuɓi nawgas e ko rewi donc ko ɗon woni processus o haare ko ɗon fuɗɗi ala ko waɗaka hen ala ko wulla hen ha Guy Marius naati hen dogi hen haali hen waɗi hen Ablaye Dawoudou aussi waɗi hen ko foti wadde ha hôpital Ndioum dañi scanner hande par ce que neɗɗo aussi kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere yo wiye al jarama a jarama ko foti wadde aussi wiye yo ɓeydu ɗum ko ɗum noon tahi noon minen ko ganduɗa ko haare mo ɗum noon ne jeeya ko komin ɓuuri jaggude e haare amen ko goɗɗum ɗum ke remoɓe hande sa yeehi Magum Ndiaye to Ndioum sa namni moom Podor wama mo haalanma komin ji hen station de pompage Ndioum kuwetuji mabɓe ɗi sa yeehi Salde walla to Ibrahima Anen sa namnimo meɓe kalane sa yeehi Guéɗé sa yeehi Ndiayen sa yeehi Pété sa yeehi partout Podor va mal ala fof min jahani hen ala fof min kalani hen e remoɓe e probléme uji men e station ji men e facture aji courant ji men hay hôpital Kaskas ala komin jahani hen ala komin dogani hen ala komin mbaɗani hen hay probléme waw kam mi daroɗo ɗon seeɗa koreji men waw wonɓe waw dans la commune de Madina Diadji waw guila Covid duuɓi 5 joni eɓe donki dañde ndiyam mbaɗata ko kilométre uji 12 kilométre 12 kilométre mbaɗata e charrette aji eɓe jaaha mi daroy ndiyam eɓe hay cengui tan mi yimoɓe mbaɗa brassard rouge uji encore duuɓi 5 eɓe donki dañde ndiyam e ɗon occasion oɗon min mbaɗat hen profité min mbaɗa lancé appel au ministre Cheikh Tidiane Dièye beele walla ɓe ɓe mbawa dañde ndiyam ko jaari par ce que c'est pas normal 21e siècle aɗa waɗa 12 kilomètres pour mbawa dañde ndiyam ko jarɗa c'est pas normal donc onon population waw onon calmine onon jurne gande haare moon ko haare enen foof e bamode aussi so à partir d'aujourd'hui mo daro hen mo jaggu hen kala komo waɗa live uji makko komo waɗa affaire uji makko mo haala hen beele laamu ngu wawa artirde hen wadde walla koreji ɗi tigi a limi to banggue faggudu a limi to banggue gaynako kono a haalani banggue emploi de e nder mouvement o emploi mi heeɗa mi nanani ɗum hen de non emploi aɗani minen wona minen département Podor non justement aɗani minen wona minen tottirta ligguey kam min wona minen tottirta ligguey hay ɗum ɗo wona onon tottirta ko noon kaɓama non justement min kaɓama hen ha ɗo par ce que haare amen minen haare amen miijo min personnellement mi haali ɗum mi haltat ɗum solution o hande ko ndema tan woni solution o ligguey wawa dañede Sénégal hande mo wona ndema emploi ɗum tan wayi réglu ɗum so wona ɗum tan yimɓe natata ke goɗɗum ganduɗa ko yahata hay nokku potentiel o fof nen toon min chaque fois référence tam ko vallée du fleuve Sénégal a wawa dañde ko foti tolni ko wayni vallée du fleuve ko wayni aménagement ji yo mbaɗe financement ji gadde matériel agricole adde sukaɓe mbaɗe encadré e mbaɗa créer des lycées techniques agricoles e mbaɗa créer des universités agricoles dans les zones vallée du fleuve lycée technique agricole so waɗama ɗon université agricole so waɗama ɗon mais sukaɓe ma janggu mbaɗe formé au métier de l' agriculture mbaɗe accompagné totte financement ji totte matériel agricole mais an ka ndemowo aɗa andi ko woni ndema
aynaɓe mbaɗe formé ɗum ɗon e métier ji gaynako mais wonen ɗon waɗe des maisons de transformation laitière yimɓe liggo hen des maisons de conservation de produits follere en foof nen toon kaani en nen toon kanji en soble en nen toon tomate en nen toon hande tomate oɗo ketchup oɗo hol feewne ɗum wona ko tomate nen toon so mbaɗi noon usine de transformation sukaɓe liggata ko hen ketchup en gonta sodoyde ɗum rani oɗo mujita wona ko ɗo fruit ji ɗi ko ɗo jettete nawe ha Dubaï waɗe transformé adde hande koreji men wonɓe zone sylvo pastoral aynaɓe mais uji mabɓe duguerne hon mbaɗa ɗum wona en juppat ɗum e leydi sem dañin ɗon hande usine aji waɗa ɗon no waɗa transformé wona en mbawi hen dañi fromage uji en mbawi hen dañi hunde foof liggey ma dañe autosuffisance alimentaire ma dañe maaro ko yimɓe ndema à gogo gonta daroyde wadde importé maaro mais solution o nenɗo minen ko ɗum tan min mbiyata min mbiyat tan ha ɗo la seule solution hande goto ko ndema tan wawi réglude question emploi e Sénégal ko ndema tan wawi réglude autosuffisance alimentaire ko ndema tan e gaynako e avocat mbawi réglude hande la souveraineté dans ce pays là wona ko ɗum beele eɗen mbawi soynade janggo mouvement o wonto parti politique bon wona taw e wonani taw e miijuji amen quand même honnêtement so wonde miijo amen par ce que minen importance amen tan minen duwi Allah aussi ko Podor Bamal wawade arrêté mission mum e ɗum waɗat ɗum tan ko so tawi probléme uji men régli e ene jogui yakar ne aussi e laamu ngu ɗo vraiment no jiiruɗen ni te pawiɗo koyɗe mabɓe te jiɗɗo yaade e miijo mabɓe o enen jogui yakar mataw enen jogui yakar déjà haade manda oɗo gasi men gandu Fouta ma yiiti hen hoore mum e minen Fouta so yi hen hoore mum tan minen probléme mum foof min ko ndema mi ɗum mbimo laamu keso ngu mimi so ndema ka ƴettama en charge ndema vallée du fleuve remoɓe ballama dusama eɓe salmini hen Magum Ndiaye min salmini Ibrahima Anen kam foof eɓen Fouta eɓen mbara koye mabɓe eɓe liggo eɓe ngala moyen ji ngala financement ji ngala heeɗa mais ɗum so waɗama tan hande Podor Bamal wonta wonde existé mbeɗa to banggue politique wonmo mouvement o gollotto wonmo gollotto ɗon to banggue politique non pas spécialement waɗi men intéressant minen hande ko yo affaire uji waɗ marché hande so Bamodi ari Fouta waɗi ɗon ko ganduɗa ko vraiment ene jaari wiide eskey min daroto min mbi ɗum eskey min jetta ɗum so Bamodi foti wadde hunde waɗani mamin daro aussi min ciftanono Bamodi ɗum ko fondement an fonno wadde a waɗani ko ɗon tan min goni il faut que daña des mouvement de sentinelle ko wiyete ko des mouvement de sentinelle mo ganduɗa ɓe gonat ɗo no ciftinoro no mbaɗa attiré attention so hunde yejjitama par ce que so ɗum ala donc vraiment yimɓe jejjitte quoi tagri en wayno en gardi hen ha heddi ko hojomaji tati holno jiiruɗa sukaɓe joloɓe laaɗi ene jaaha won koɓe ciññidiri godnoɗe hen kono yimɓe hewɓe binduti kono ha joni ronkama yo mbabba yarlowol banggue keddiɗo kadi ne jiiruɗa toon to suudu sarɗiju gendi Sénégal woni assemblée o en jii guittugol Barthélémy Dias ha honorable Farba Ngom ha e jaggal Tahirou Sarr Samuel Sarr Lat Diop ha Moustapha Diop e woɓɓe waaɓe noon leydi ndi saɗa lima joni a wawa gasnidde yimɓe nan tan nodde ha joni ronkama tan hunde no jiiruɗa ɗum enen duwono bandiraɓe foof Farba Ngom en yo Tahirou Sarr enen duwonoɓe kam foof yo Allah ittanɓe nattu o yo Allah fawte mabɓe nattu o yo Allah waɗanɓe eɓe daña jaam eɓe jalta ɓe goni ɗo eɓe dutto kori galle koreji mabɓe mais pamen koye laamu kesso gargo ngu campagne électorale mabɓe foof kamɓe campagne mabɓe foof ke wiyete ko réduction des comptes e mbaɗi ɗum transparence et réduction des comptes Baba Mody pour au moins une fois yo dossier ji fof paye tabal ko ndenduɗen enen foof ko Sénégal foof rendi neɗɗo goto fotani ñamde ko haalete ko e rapport uji en cuwata andunno bel gonga wala wona gonga mais ko haalete ko e rapport uji so tawi ko gonga ganden kam laamu Macky Sall vraiment toñi men so tawi kay ko haalte ko ene wooti par ce que ko wayno Covid ko wayni ne haale hen wayno ko pasar wayno ko jiro ƴetti kalisoji ɗi jiro ɗum no pijiro ɗum no mbaɗa ɗum pasar so tawi ko haalte ko e rapport uji ne wooti mais ha ɗo taw so a waɗede étayé culpabilité o par ce que juge ñawani taw mais pour le moment ko tuumuji gon ɗon mais tuumuji ɗi ɗon so tawi ko gonga yen gandu koye président Macky Sall toñi Sénégal ɗum kam c'est clair e laamu Macky Sall toñi Sénégal par ce que ko waɗa koye rapport uji ko yiya koye rapport uji ko nanete koye rapport uji c'est pas normal ça c'est grave c'est extrêmement grave ba il faut que yimɓe jotto e laamu mo leydi mo ganduɗa neɗɗo wonta suusi ƴettude ko jeeya so tawi ko ƴetta ko fof so artirama mais Sénégal tan ko Sénégal enen dendi an jeeyi min jeeyi pourquoi neɗɗo goto wini jaggoto fijiru ɗum c'est pas normal enen fof ene mbaɗa encouragé réduction des comptes kala ko mbanneɗa géré pawɗum e table mbaɗeɗa audité rewo lawol noon so tawi wonko mbaɗɗa paweɗa e table so tawi a waɗani heydara goppeɗa kota galle ma ko mbi ko jubbanti jubo fewnude e fewndide e jubo aussi
donc aɗani sen gayni jubbanti o pawat poɗɗen yaade ke jubo bangi sukaɓe yahoɓe caggal leydi ɓe gasi haala mais addi ɗum tan ko mbiɓe ko tan ko banqueudi liggey tan ko emploi ko désespoir sa jooɗima par ce que min mi jooɗo saaha mi wi haalde sehil am yiyamba ƴeew tan cukalel gummotoɗo 2 heures du matin naate laana naate haqqille mum ƴeewa naate haqqille mum an wadde remplacé hoorema naata e haqqille mum holko foti miijade on saaha 2 heures du matin aɗa joole laana ganduɗa laana oɗo mo jotta aɗa wawi mayde hakkude aɗa wawi yettiyade aɗa wawi wasde yettiyade mais ganda on tolnima situation mo ganduɗa ko wiyete ko situation de désespoir situation de désespoir noon addat ɗum ko wasi jogade yakar mais il faut que yakar o artire e Sénégal yakar o noon fotani wawde ummade ɗo par ce que condition ji bawɗi fewnude ɗum nanɗo ko ndemaka yo yimɓe foof duttine ndemaka moyen ji gadde foof adde sukaɓe liggo hen tigui en gardi hen ha ɗo so tawi ala ko wonko jinnoɗa haalde ka haalani gasi haalaɓe non sena yettude moon tan vraiment jogade weltare vraiment arde télévision piidi vraiment émission weeli c'est vrai que raɓiɗi mais j'espère aussi que en kalani ɗo haydara ko ganduɗa ko safan surtout kala ko kalɗen hen aussi ko moƴƴani ko bandiraɓe keeɗi taw yo fewani walla yoɗani enen jaafuno hen ganden kam jarɗen hen tan ko fewnude jarɗen hen tan ko tottude miijo men enen en tant que almuɓe tan en tottiri hen miijo men gandal men pamɗugal tan vraiment ko ɗum ummini men hen enen duwno bandiraɓe foof enen duwno koreji men Dakar naaɓe enen duwno khalife général Médina Gounass vraiment en duwnoɓe kam foof kala ko duwa ɗon foof yo won jariñ men enen foof Sénégal foof aduna foof vraiment merci beaucoup Anni a jarama e technicien mon vraiment duwoyno onon jette vraiment tonggode temeɗɗe 210 hoɗo men wonno ko Lamine Ba gando kadi ni joɗɗo gandal vraiment kadi ni eɗen jogui jorto yewtere nde wayino wayanno no mawɗam Abou Habsat Coumba Hamme heewi wirude o wi so tawi aɗa invite neɗɗo woto invite mo ɓurɗa gandal invite ɓurɗomo gandal wadde kanko ko ɓurɗo en gandal kadi gadduɗen ɗo ɗen jogui jorto kadi ni ma yimɓeɓe kadi ni jokku kadi ni e wiide no mbiyanno ni saaha foof min cohli waɓe hono dani ɗon ndewaten calminen kaalidou Alhaji Amadou Hammirou Ba gueɗo men sehili men o wuttima ɓoriɗen kadi ni ko kay wi en yewtere ma nde fayidagal mum ko min waɗe ma ka gara mbobo ɗum noon en jarni moon fewi Kalidou Amadou Hammirou Ba e Malick Dembo so mbeɗo ummo Fouta kay dognata en ha jottoɗen ɗo fada en kaljiten nawta en onne en jettanmo no fewi jetten Samba Coumba Daɓɓel gonɗo toon to République Islamique Mauritanie baɗowo golle moƴƴe baɗono Mamoudou Daw Ba lollirɗo Sidi Daw Ba eɓe kalani en golle makko mi yiyanimo mi andamo mi nani indema e moƴƴere nde mbatta nde jokku ɗum ɗon wadde ko moƴƴi haydara ko bonnata jokku e moƴƴere nde ɗon nde mbatta baɗowo ko moƴƴi ne waɗira saabu Allah minen min jettimo Samba Coumba Daɓɓel baba walla kaw to caggal to woni karalle to ko Ali Samba Ndene Fall Allah jarama on jarama daka yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri yo Allah ɓoyno khalifa o e gueece men Allah jarama on jarama